Ngonka ari, holno hordete? Koorka ari, holno hordete? Allah. Koorka ari, holno hordete? Aade tinno hoore mum tiiɗaani. Eh, ko Hafsa woni? Hafsa. Hafsa gooto mo ngannduɗaa, annda Hafsa. Jooɗo, jooɗo, bisimilla. Jonde addaani mi ɗo. En mbasa fontaade, min mi wona giɗi. Mi namdi maam to Hafsa woni, so tawi omo ɗo walla o alaa ɗo. Hafsa, o yalti? O yalti. Eyi. Eyi, wadde so ari mbiyam mi arin ɗo en. Aan, no mbiyata? Min o? Ko wondi ma no mbiyetee mi? Alay, a faama tan. Min wona giɗi. Mi salminiima, so ari mbiyam mi ari ɗo. Argay, argay, argay. Aan mara yiyani, ndar, argay, yeey. Eh, ko woni ko debbo ñaŋ? Mi heɓi ɗum ɗo jooni. Koor kam welat. Ɗum ya dus. Ha? Umu, umu. Aan ngel ɗo bonni aɗa ari kadi. Jot, jot, min kom mi alata ma. Sa andi hannde mo ngadan mami o. Hulɓini yam ni. Hey, jot, jot, jot. Wona ngel ɗo fuɗɗima bondaneede ma nde ya. Jot. Aan neɗɗo ne hoore ne tampi tampere mum ndeli tan ƴetta ngobba hannde e womere. Jot. Elle gobbo giƴo. Sa yi neɗɗo hannde gooto garɗo o, naafiki sirwa teppe bonde jaɓɓal. Ha? Ɗum woni ni yummo holli hem foroje ma. Foroje? Ɗi so njalti, wona monde de la société o, o dajiror. Enen fof payen bamuji. Ya fa bamuji. Eh, njaren. Parce que ɗum kam ko an atoro yaade. Wonde ƴeew foroje ma, aɗa waɗi ni, aɗa waɗi ni. Mbimami ala fof ta fotaani. Min? Eyyi. Wona ngel ɗo ka perewel? Désolé, moi je suis parlé avec gonga kalan may. Gonga? Subhanallah. A yiyan noon ka bonnude kono hankadi na terni. Holto yiɗa forojam min? Kanko addi ɗo. Holon? Kanko addi ɗo. Holon? Woni neɗɗo gooto ari ɗo. Mi wiimo kam ko addi mo liyam forooje ɗe. Kono ɗe kam ñande njalti. Naare o ngannduɗaa hoore ma o ko sab sab. Naare o Facebook. Naare o hoore mbabba. Sukko a lemsi forooje mbeɗa juulo mbeɗa wirda lewru koorka. Désolé. Mi annda. Ça dépend e climat o. Ene waawi hippo, ene waawi ajjo. An ngel ɗo aɗa bonnede haa mayɗa, cogguɗa min ko geƴe. Min so mi wona goggo ma, comme goggo mum hoore mum. Eyi, mi annda. Min komi yumpaji ma laabi ceerno. Kono noon, Sukko, ana bonnede, a fuɗɗi bonde ma ni, ngara mbiya foroje. Omo yaade jamanu noon, omo yaade jamanu. Ana bonnede haa mayɗa. On jooni so mi heɓiino mo jooni. Maaleykum salam. Hafsa, mi arin ɗo jooni kono mi tawaani mo ɗo. Haalisam ngara. Mbeɗa anndi kay a arin ɗo. Eyi. Garɗa ɗo aɗa bonna innda. Hol bonnuɗo? An min holto meɗen yiindirde? Holto meɗen fottude sona salon mbimami? Mi faamaani. Hol forooje am ɗi jogiɗa? Hol ɗen forooje ma? Min nde ngarmi ɗo nde mi tawaani mo ɗo. O tawmi ɗo. Namdi mo mi holto Hafsa woni, o wi alaa ɗo en. O wi aɗa jogii forooje am. Min ngarmi ɗo ko yomniraade haalisam. O wi aɗa jogii forooje am bonɗe. Hono? Ngarɗa ɗo alaa fof ko a wiyaani mi. O, min kaaldi ɗum. Alaa, wallahi ɗum cikkannomi. Ha? Wallahi ɗum cikkannomi. Subhanallah. Ndar e lewru koor ɗum cikkannomi. An no yarlore ya fora mata taw. Dara taw. An ko kalduɗen, ndeɗa mbi, wona an ka penowo an. Ha? Alaa, ça dépend. An wonno feere ma boni a horta. Ha. A meeɗi yiide lewru koor kene fene. An ko a naafiijo an. A maayat. Aɗa yarlo aɗa yaafo an Ramata. Kono noon jiɗmi ko muñana ham seeɗa. Muñal ma ha holne? Ha lebbi garooji tan seeɗa. Alaa, woto woɗɗude, woto diw lewru, parce que mboɗo sohli. Ñamaande nde fuɗɗi. Ko lewru korko de ngonɗen? Ko lewru korko ngonɗen kay mboɗani. Eyi, jooni muñanam tan, muñanam. Lebbi garooji, holko ɗamini mi annda yel seeɗa. So ari mi hokkuma. Aha, noon. Ɗum kalɗa. O e lewru aroon. Yaron mi heɓi. Eyi, ha lebbi garooji tan mbimami, alaa kono kadi aɗa sornami wuro. Ha lebbi garooji tan mi hokkuma. C'est tout. Ñamaare kay honno juuti. Eyi. Wallahi. Ñamaani tan alaa mbeɗa yenne. Koorka ari, holno hordete?